jamma joɗi haaju mum ذاتي سفاجي قل فوجود سفاجي نفسي فو وحدانه دينانا to bange namde din ceerno ngal ɗo namdal ceerno oɗo namdi wi kanko o wi o heewi so fini saha 4 heures jamma ummo o salliko o juula darde ɗiɗi o ardina wirda wasifa e lazim makko o ardina ɗum wi noon so juuli salata o gayni o fawa hen hankadi pawe makko e ko nandi hen o wi no woodi biɗom noon ala wasifa kañum wirdata ha kesa 4 heures koma juula ha gayna sograne wirda o namdi beele ko noon walla ay wasifa so tawi somo ardin ɗum yata o ala musidɓe ɓe o wirdidi tawi ɗo woni ɗo mo jogui hay soko neɗɗo goto tijaniyanke goto o ala droit ardinde wasifa yo jooɗo ha juula salatu o wirda sa ni nemo ardina wasifa taw kanko ɗo woni ɗo kanko tan goto hay goto o wondani momo wirde hay goto sona kanko tan goto ɗum ne dago o ardina lazim makko e wasifa makko subaka janggo e lazim e wasifa subaka kihiɗo janggo ñalawma janggo o foof ne sella wirde hande e jamma boy e dow ndiɗo mbaɗi kono tawi mo jogui musidɓe ɓe o wirdidi kay o wirde o ardinta wasifa sabu wasifa sarɗi 1 wasifa e wirde aljuma a taweta to dental wona ko noon wi e oɗo ko debbo namdiɗo ay tawi ko debbo ene sella debbo namdiɗo ay tawi ko debbo kam ne sella joni noon ko ni wonirta so gueƴe juulama sangane safaqi wirnima tan gueƴe juulama jomum sabbo fodde ko neɗɗo ne jangga hisibaji 5 taw jomum heñaki lelna aɓe mbiya kadi sa'atan falakiyya tan holɗum air so en koddiri joni gueƴe juulama 20 heures ono 8 heures jamma a jooɗima ha woni 9 heures 0 walla 9 heures demi ko ɗon tuggata wona a juuli gueƴe tan de a fuɗɗima ala ma cabboɗa fodde distance air walla air paw ko nden daggoto calliginoɗa piɓa anni aɗa ardina wirduma janggo wirda lazim ma wirda wasif ma ne sella kadi kijjitoɗa wendogo no wini 4 heures en calliginoɗa juula kadi wirda wirdu o kadi ne sella kono noon la budda gayna wirdude taw fajiri sekake sa woni e wirdude ha heddima seeɗa alfajiri sekima on ɗon wirdu kam a wirdini kaw sabi a jokkitat kon a yoɓanno a taƴatade a jokkitat juula salatu mbatta goɗɗo la budde no gardinta nde wirda ha gasa caggal toon fajiri fuɗɗe ferde nden woni ko gardinɗa ko selli tigi noon tigi ceerno jarama ngal ɗon namdal ne woɗɗani hedde ɗon oɗo kañum o namdi o wi ko kankon o namdi o wi ko mo ganduɗa ko baɗo pawe jamma sahaji moɗo pawe jamma ha salatu o woni sahaji o wonata e pawe he noon taw o gasnani ha salatu o noddine julgol subaka o yonta beele o dertinaɗo julde subaka o jokka walla ala o dertinat ɗon no pawe ɗe eyi andi mbiyata ko so fajiri sekima fajiri kesi feeri dendagal naafilaji foof joƴƴinte holko dagoto juulede on saaha raka'atal fajiri ɗen tan cakkateɗe allahumma noon so nata ko joguinoɗo hisbu on joguinoɗo darde limaɗe man kanko dawaman kala jamma amo juuɗo darde 10 walla 12 walla 6 walla 6 walla 4 walla 2 ɗum kam ko omo ñiiɓi hen tan woni hisbu makko oɗo so wenduri hande o fini tawi fajiri sekima yo julde kanko mo jogui droit julde ɗe haw gayno o waɗa raka'atal fajiri on saaha fawa hen salatu o eyyi kono noon yatawde jomum wino himmirɗom jogorano woppede daɗede de somo jogori daɗe kam woppat nafilaji ɗi o toppito ha dow daɗede hay raka'atal fajiri o yo waɗ ɗum ha nangue fuɗɗa ha towa seeɗa o yoɓaɗe eyyi kono ma dama kay pour ceekugol fajiri tan ɓolol hatta neɗɗo joguinoɗo hisbu mum julde ko hisbu makko o juulat ɗum haw gayno waɗa raka'atal fajiri o waɗa farilla o kono noon so wi yo sohlirde o jogora daɗede dental o joƴƴinatɗe o juula e dental elle en jii noon to banggue defta tijaniya joguinoɗo darɗe ɗe fonno julde jamma ɗe ɓoccitimo amo wawi julde ɗe beetawe beetawe ha tisba hakkude ɗon tisbar amo wawi yobde ɗon kono to banggue sariya men tan mo jangguɗen o le defte ɗe kam mbiyata ko naafila ala ko yoɓata e naafila sona raka'atal fajiri hay ɗum ne kadi ko ila zawal faato eyyi to darde banggue tijaniya noon en jii toon joguinoɗo hisbu mum o faatora omo wawi yobde ɗum beetawe inchallah tigi noon tigi jarama ceerno ɗo kadi nanama famama tigi rigui ceerno ngal ɗo namdal o wi ko on suko debbo janggannoɗo Alqouranil Karim Allah waɗi on saaha debbo he fiilewre heeɓimo beele o jokkat ko jangganno ko walla o dertinat jangde nde ha o laaɓa eyyi to banggue hay deftere men nde no jangate ɗum qaddimatul iziyati amo lima wonto limtata ɗum andi debbo piiliɗo e debbo ɓesɗo kecco jiidi ñawore kala ko oɗa haɗa ɗum oɗa haɗa kala ko oɗa ɗaɓɓira ɗum oɗa ɗaɓɓira holto ɓe cirti ɓe cirti tan koto banggue fiilewru kala ko heewi e zamanu mum balɗe 15 haɗata
ƴiƴam ɓesngu noon yaha ha balɗe 60 ɗo tan ɓe cirti o heddi ko fof gotum piiliɗo juulata hoorata wondata e joom galle mum seeretake fuɗɗata ko edda e nder fiila oɗani kadi ko noon heddi noon to banggue o haali to nde to o wi piiliɗo natta jama wona piiliɗo natta jama memata kamilu o haaloy toon janggata qur'ana e joni noon gando goto biyeteɗo Bahran o wi hada daifun ɗum ɗo koko luuri o wi ko ɓuuri lollude ko piiliɗo memata kamilu o kono omo wawi dursa deftere nde sambo omo wawi janggude nde tawa oto mem tan kamilu joni noon ɗon noon tugni ɗum ɓuuri sellude jomum ne wawi janggude qur'ana ɗon noon ɗo dagato o jangga al qur'ana ɗo ɗon dagui o wirda tawde daguimo jangga al qur'ana ko ɗon wirdu o natata deftere men munitel miridi wiya tan tahyiru dhati l haydi wal maridi suɓnede debbo gonduɗo e fiilayru e neɗɗo mo sellani mo wawi etade kam o wirde basi ala so yiɗi o ligga kurus makko debbo kadi piiliɗo so welama wirde so welama ligga kurus mum kono yoɓoyta kono noon so tawi mo wirde noon yo rento janggude jawta jotta ma o lomtinat sabu laaɓe ɗe timmani eyyi kono neɗɗo o no wawi janggude alqur'ana so debbo jangguinowo qur'ana hay so fiilima hatta mo jangguinde yo reno tan noon memde kamilu qur'ana o kam yo reno enen ɗamini noon daganimo memde hay ko manqui kamilu ko kam enen ɗamini de enen ɗamini eyyi kono janggude qur'ana nde kay minal fatihati ila nasi ne daganimo ɗum ɓuuri jiccude ɗo daganimo janggude qur'ana ɗo noon ɗon dagantomo kadi wirde makko so welimo eyyi tahyiru dhati l haydi wal maridi eyyi ɗum ene jangga toon inchallah noon tigui jarama ceerno noon kadi ha joni ngal ɗo namdal oɗon namdi ceerno mo tinani e nde luru korka ende jooɗi ko putpuɗo korka ñande goho walla ɗiɗi hen ɗo tan o hocci guertel walla ko nenen o ƴakki o siwti ko korka wona ɗum kanko holko pour waɗɗade oɗon eyyi ɗon o jokkat tan korka makko o to bangel madhab malik lawol men ngol gonɗen e mum ngol tawɗu en jinnaɓe men e mawɓe men o jokkat ñalawma o kono ko joɓoyombo noon kaffara waɗɗaki bakkat ala kono ko joɓowo so tawi noon ko korka naafila wonno mo dawri korka naafila o tinani o ñaami walla o tinani o yari o jokkat korka ka te o yoɓoyta eyyi won noon laabi biyoji hay farilla so a yejjiti a ñaami ko Allah ñamminma ko Allah yarduma a jokkat tan te a yoɓata enen noon enen jaaru ɗon ko banggue farilla o so a yejjiti a ñaami walla a yejjiti a yari ala bakkat kaffara ala ima kono ka joɓo ñalawma o inchallah tawi noon ko korka naafila ɗum kam so a yejjiti a ñaami a siftiri koye korka a jokkat korka ma a yoɓoyta a ala bakkat hay hunde waɗaki inchallah noon tigui jarama ceerno nanama famama ceerno oɗo namdi o wi ko on neɗɗo mo sellano bindanaɗo ordonnance te on ordonnance o yamirama ko yo yarmo 2 heures ñalawma beele on e foti horde walla fotani horde so tawi hoddirama so yarani wonko bonnata nde wonno Allah wi ko faman kana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayamin ukhar kala mon bo sellani laatiɗo sellani e nder korka walla o laati ko e nder ɗangal dagingal ustingal o woni o dagananama ñamlade ñamlade o ñama o yara o safaro ha korka ma yoya o yoɓoya ko ni wiya so hoddirama noon tawde o sellani docteur windanimo leɗɗe yamirimo ɗum so waɗani wonko bonnata mo jogui droit ne waɗɗimo o tugno e ko docteur haali ko heddo noon jomum no wawi namdade docteur o beele mbiɗon ko subaka kikiɗe ponmi hutorade leɗɗe ɗe est ce que mi wawa hutorade somi taƴi mi ñaami mi yari on saaha mi yara lekki ki fajiri somi hejjima mi yara leɗɗam jomum namdo docteur tawi noon ne sella so tawi noon ene sella o waɗira noon so sellata yo wonno docteur o wini sa o ñamlo o yoɓoya noon pamirɗen noon tigui ceerno jarama sanne oɗo kadi namdi ceerno o wi kanko omo yiya so woni wasifa ene wirde yimɓeɓe ene ñifa lampaji ɗi kanko namdi ɗum holko sababu eyyi ene yiiɗa en jiiɗum toon to tijani yiyato ene yiiɗa en ganda noon ella o mi anda ko saabi mi anda eyyi kono kam ene yiiɗa kam lampaji ñife ɗum kam ko noon jiiɗen ene yiiɗa wona noon so ñifaka tan wasifa sellatade wasifa o ene sella eyyi kono noon ñifede nde kam ko hunde yiiɗade inchallah mi anda ella on tigi none kadi ha joni ceerno oɗon namdi o wi ko wayno so korka yi hankadi ha maayi woɓɓe en duusa korka ɗum ko wayno sukaɓe rewɓe mbattanto fiilade ɓen beele en mbawi duusa korka walla ɓen kañum dusugol nawrani ɓe andi lewru korka waɗɗi ko kellifaɓe waɗɗi ko kellifaɓe so debbo so gorko ko ma o hellife waɗɗomo
gonga noon ekkitaade gila no famɗi nde no moƴƴi gila no ɓakere mahata gila no hecciɗi wona so acci ha yoori mahatako eyi ndeke noon lewru korka du jaati waɗɗaki ɓe alaga haali kay dusgol tawɗo helli faka taw hay korka farilla o jaati waɗɗaki ne sella o hoora waɗa fukka fofto hoora hen o fofto hen ɓaɗa ko suka o suwa helli feɗon e joni noon hay ɗum koko yiɗa alaga haali kay dusgol gam alaga haali ɗum inchallah tigi noon tigi jarama ceerno nanama famama ceerno oɗo namdi o wi ko on julɗo tisbar ɗaani finoyi saaha futuro salligini tan foye jama julde e dental futuro o juuli haw gasi noon o siftori noon ndeke takosano o juulani joni holno waɗata aɗa andi o wiyata ko والترتيب بين الحاضرتين والترتيب بين الحاضرتين المشتركتين في الوقت وبين يسير الفوائد مع الحاضرة واجب مع الذكر نعم وي ريونديرد جولɗe ɗiɗi dendude waktu ko taw kanje dendi waktu reggondirde nde ko wajibu sharɗi ko wa kon noon yata aɗa siftirde aɗa siftiri a juulani tisbar aɗa siftiri ɗum sa tawi a naati e takkosan julde ma boni takkosan o bonat a juulat tisbar mbatta takkosan goɗɗo walla aɗa juula takkosan e nder ko juulata takkosan ko ciftorɗa a juulan tisbar sa almami sa an goto sa ɓawo ɓawo takkosan mo gonɗa e dow o boni kono so hoddirama a juuli takkosan o ha a gayni ko nden ciftorɗa a juulan tisbar sari en yamirma ya juul tisbar mbatta takkosan goɗɗo tawde waktu o ɓennani wajibu e dow ma kono wiyetake takkosan o sellani si amo selli holko woni ko noonne kadi futuro e geeƴe ndindi waktu en an ndindi tisbar takkosan e rendine futuro e geeƴe rendine kanjum ndindi waktu a juulani futuru aɗa andi pellata juulani futuru garɗa tawɗa dental no juula geeƴe jokkiɗa e maɓɓe e nder geeƴe ma cellani lawol waɗi ko ya juul futuru mbatta geeƴe goɗɗe a juulani futuru geeƴe a naati e nder geeƴe sa almami so an tan goto sa ɓawo ɓawo e nder geeƴe he a suwa silmide ciftorɗa a juulani futuru geeƴe ɗen boni geeƴe ɗen boni joni noon e dow ndiɗo mbaadi o juuli tisbar mbiɗa o ɗaani takkosan ɓenni on ndew fini tañange muti o salligini o juuli futuru haw gasni nde fuɗɗi siftorde o juulani takkosan futuru makko no selli ken sabi ko adi fof taw takkosan futuru jiidani geeƴe te kadi o yejjiti ko jejjiɗi o siftorani ndeke ne sella o ummo tan o juula takkosan o jokka haaji makko tigi mono wawi wonde inchallah noon tigi jarama ceerno ɗon kadi nanama famama tigi rigui ceerno oɗo o namdi ko on desɗo jokkiɗo rewɓe ɗiɗo Allah waɗi noon hen debbo goto jontonoɗo mataw wona ha jogino nder wuuro mataw waali toon o namdi beele noon beele gorko en wawi walde debbo goɗɗo walla ala ɓayde ko yontande mo walan ɗo no an kadi o wata yaade ban goɗɗo man gaba sahmuhu neɗɗo kala birniɗo feccere mum wirnima matawde joni neɗɗo ne yontodira suudu meeri hanandi wawi wonde ala hanani eyyi so hoddirama kanko gorko o ɗum kam an mbawi wadde kaldigal tawde debbo ala ɗon so welimo o walato suudu debbo to debbo mbo ala ɗon o tesko on debbo tesko noon ha hande o walde muɗum o walde mum jamma goto nde wonno balɗiɗe wona obligatoire ko aada tan Allah sari yamiri ko yawmun wa laylatun ko jamma e ñalawma tan sari yamiri joni noon caggal toon hande kala ɗo yimɓe kawri gorko o kala ɗo hawre hen hayso ko yontere ne selli lewru ne selli kono balɗiɗe o ɓuuri jaalade e men aadatul biladi kal farida aada leydi noon way kono faril ni wona joni noon o waali ga jamma goto to debbo ɗo wona debbo yeehi lawol muɗum mataw debbo yeehi tan kanko joni a bon ɗon mo sohli joom suudu makko gonɗo ɗon mo lawol gorko waali to tigi eyyi so tawi noon hoddirama ɓe gabbima e aadaji tawi ɓe gabbi koye aada joni so waali to debbo suudu debbo o debbo teskoto ko dañi balɗe mum ɗiɗi fof walla ɗon e hawni seeɗa yalla suudan ndeke neɗɗo o so yeehi tan on kay ko yeehi tan on kam yalti konte tigi ko wonɓe ɗon ɓe hande ko ɓen tan jigui machallah noon tigi jarama ceerno ɗon kadi nanama kadi famum haccen oɗo ceerno o namdi ko on kam mo ganduɗa ko beele bartiɗo ene juule walla juuletake o ko ɗum namdi won namdinoɗo kam ɗeɗo balɗe namdal ngal won namdinoɗo kam ngal gonmi ɗo mi yiilade kono mbeɗa manki yitude ngal kono elle ambo juule taɓi ko julɗo bartiɗo waɗi tan ko gofol waɗi ko kabiratu waɗi ko bakkat mawɗo ayan jaro o sangara no juule nani ndeke noon o juulete hatta noon wonno masala o mami yiilon hami yiita mbo won musidɗo namdi kammo tan bisimillah mbeɗa ɗamini ne ɓuri tabidde haqqillam o juulete bisimillah woy salla ala qatili nafsihi elle on
ngol ɗon konngol ene haqqillami wo yusalla ala qatili nafsihi ene juule e neɗɗo barɗo hoore mum o wattango ɗum ittanamo e l'islam ittanamo l'islam walla neɗɗo kadi mo ngannduɗaa o waɗ moti o wara neɗɗo o adda to qaadi ñaawi wi o warte o warta on kadi ne juule kono noon qaadi o noon juulatamo eyi qaadi ko goɗɗo juulatamo eyi elle ko o juulata inchallah eyi ha joni ceerno ngal ɗo namdal o wi ko beele piiliɗo ina juuro mayɗo walla fotani juurade ine wawi juurade tawde mbiɗen ne sella o wirde ne sella o jangga alquran la budda sella o juuro heddi noon juurogol hongol man wona yaade jamade ala mayɗo o natta jamade ko jooɗaɗo suudu makko o nelda on tan baraji ne selli ne sella tigi noon tigi jarama ceerno nanama famama ha joni ceerno ngal ɗo namdal o wi ko on debbo ha joni piiliɗo omo wondi e nder yimɓe e nder rendo eɓe jooɗi ko piiliɗo noon aɗa waɗi waktu yonti yimɓe gimin ɓen calligoɓe ne juula kanko o ummo tan o hersa jooɗat tan haɗa ndede ko wondi ummo kanko noon ono ƴukkino yimɓe ni beele ko ɗum foti wonde walla futtan ko jooɗalo deeƴa so ron kan yo jonco ɗon tan yo yah yo naato e suudu makko walla fay banko kono julde nde ka ene harmi e makko julde nde ka moƴƴani o yamiraka julde o yamiraka ɗum ene harmi e makko yo ummo ɗon tan yo jonco walla o jooɗo o wasa julde so mbimo hanma julde komi piiliɗo kono julde nde kam moƴƴani kay noon tigi ha joni ceerno ngal ɗon namdal o wi ko on mo ganduɗa ko juulannoɗo kono dayiman somo rawa e almami o wi kanko o heewano anniyade e wonde omo rewa almami wi joni o andi ɗum sa rawa almami ma ganniɗo a rawa almami aɗa ñamtide almami o beele ko juulanno ko yewti ko fof mo fillo walla ala ɗum mo yiya faama eyi andi bakkatuji mbaɗi ko ɗiɗi bakkat mbo neɗɗo waɗi hakkunde mum e Allah e bakkat gonɗo hakkunde ma e tagore Allah kanjum fof ɗi moƴƴani kono ɓuri bonde ko hakkunde ma e tagore Allah holko saabi ɗum neɗɗo sa fi ɗum tan muusat sa rokki ɗum tan weltoto walla wona Allah noon ala mbawa nafde mo haybate tagore nde fof so rendi ne rewa mbo nafatamo hay hunde tagore nde fof so rendi maskima wi rewani mo bonnandamo haybate nde kanko wiyata a waɗi bakkat ko hoore ma tan mbaɗɗa ndeke noon ɗum ɗon ne wawi wiyede ko bakkat hakkunde makko e Allah caggal o andoyi o tubani Allah ne wawi yafade Allah ne wawi yaafade ɗum addani noon neɗɗo o kam janngudemo kam haw anda kam no moƴƴiniri julde makko nde laaɓal ɗum ko wajibu on sama kala ala hen poɗɗa tan ko janngude ha maaya walla namdoɗa ha maaya jomum kam majjere ma fotani yettade ha donka julnude hoore ma ganda laaɓal ma ganda juuli ma sujud qabla e baada neɗɗo fotani raɓɓiɗinade ga ɗeɗo ge fotani wonde heddo noon ko faate asakal en aɗa wawi namdoyade ko faate ndonu en fof aɗa wawi fof ne sellanama kono juulu kam e laaɓal ɗum kam neɗɗo oto jaɓ joɗade anda ɗum fotante kam donno ɗum ko hen tan hoɗa non tigi hen tan wona inchallah non tigi ceerno jarama ɗon kadi nanama famama tigi rigui noon ceerno ha joni ngal ɗo namdal ha joni o wi ko ɗum beele neɗɗo ene jiwro mayɗo taw alda e salligi o ko ɗum namdi kadi ceerno ne sella o juuro mayɗo taw alda e salli sabi alqur'an no teddiri ni ne dagui jangga qur'ana min al-fatihati ila nasi tawa alda e salli ne sella ken tigi kono ɗum ɗon kadi ko noon heddo noon salli ko ɓuuri timmude gonga inchallah woni kadi wi won debbo goto mo ganduɗa debbo ko muynannoɗo o muynan ɓiye ko hedde hitande e lebbi 5 Allah waɗi nder hen ko o entani ɓiɗɗo woni reedu kanko debbo e nder ko woni reedu ko noon mataw bandiraɓe makko gueƴƴiraɓe makko kankadi en toñamo hankkadi ene cefiramo e nder hen kanko debbo one o ñaagui Allah yo rendu bon e nder hen Allah waɗi rendu boni kisa ndu boni kadi fodde ko yalti ko kadi o ubbani ɗum o weddi ɗum e kabina joni noon o namdi noon caggal ɗum debbo ɗum woni ɗum nimsa eyyi woni ɗum nimsa o bonnan rendu kono o ñaguima Allah kam ɗum hankkadi woni ɗum nimsa beele ko ñaagui Allah ko kanko woni sababu waɗala kam ɓayde wona omo waɗi poɗɗe walla omo waɗi goɗɗum mataw ko joni o namdi ɗon jon holno foti wadde kam ngal ɗo namdal angal hulɓini seeɗa walla angal hulɓini no fewi waɗi e kabine nde ɗum ɗon jikkam boni hen min ɗin kanko hay so oto waɗa kabine yo wi tan o boosi nawete fof kono waɗoyde kabine nde wasa andude o wiide makko namdal angal hulɓini seeɗa hulɓini kay angal nandi e reedu ndu fewani taw jomum gon koye takkinde ene ƴeewa beele ne yiita solution so ƴetti reedu nde moƴƴani beele ne dago bonnude ele namdal ngal ko noon ngal ɗesi wadde ni kam jomum addiride eyyi saabi nawde kabine nde kam ɗum ko firti neɗɗo an ka jibinaɗo
ko kirsirta wadde wonde reedu pour joomum ko wiyete nefi ko amo muynanno o ƴetti reedu balle puyɗe kay balle puyɗe duwaade yo Allah war ɓinngel ngel ɗum fof kam wona ɗum fof sifo o kam namdal ngal to ngal tugi ha to ngal haaɗi ngal moƴƴaani waɗaka bari tigi sa ƴetti reedu aɗa wonde joom galle ma iko woni hen haydara hersinaki on ko woni hen hersinaki hulɓinaki ɗum kay ko hay batte wallahi inchallah tigi noon tigi ceerno hojmaji goɗɗoyi namde ɗe fodde joyi keddi ha ceerno oɗo wi on ɗaninoɗo o fini o tawi omo joodi e comcol makko joni o juulde maggol noon o salligini o juuli haw gayno o yi joodiɗe e comcol ngol beele o filloto walla holno waɗata joodi kay tumbani joodi kay ne laaɓi ɗum noon ene jannga joodi hay soko joodi mbabba hay soko joodi puccu hay soko ɗum ɗo ne laaɓi tuutaade ñitte ɗemɗe geɗe fof kakten fof ne gonɗi en fof ne laaɓi eyi ɓe mbiyata noon ko kefdi kam ko saɓe tuure waylinde en ko yaltoyte ko tawroyte ko ƴiiƴam bordi ƴiiƴi ɗum fof kam ko saɓi wamma joodi tan ɓoli ala hay sono nefininde kam wona kam ko soɓi kam e banggue faamu men inchallah gonɗi en warñede en fof bonani hay so warñede mbabba hay so gonɗi mbabba hay so ñitte mum hay so fof so ene cumcuma ene juula kono noon loote tan pour ha seno kono hatta ɗum juulat inchallah noon tigui jarama ceerno ha joni ngal ɗo namdal o wi ko on koyɗitiɗo ina rendi e gorko wonande debbo o hoyɗiri wonande gorko o fini noon o wi haydara o yiyani e yalte makko beele o lototo janaba walla o lottako so debbo wonno so gorko wonno hay batte waɗaki tigi waɗɗoto loota tan ko fino taw ndiyam ne yalti e makko mani ne yalti e makko waɗɗo o looto so mani yaltani makko o rendaka noon tigi o yalta o rendaka koyɗol tan woni gonga inchallah noon tigi jarama ceerno oɗo wi so debbo serama beele ina wawi wadde cuɗari suuɗo ha yooɗa eyyi banggue suɗade koto haɗede suɗade koto mayiraɗo Allah tabaraka wa taala wi caggal a'udhu billahi minash shaitanir rajim walladhina yatawaffawna minkum wa yadharuna azwajan yatarabbasna bi anfusihinna 4 ashhurin wa 10 debbo mo joom galle mum maayi foti o naddama foti o naddaka ko mawɗo ko suka laawol waɗɗi ni yo jooɗo lebbi 4 e balɗe 10 ɗum ko edda o watta hen kadi bontinade woni hesnade kesngu holɗum o serta comci joɗɗi goobaɗi o sona comci ɓaliji comci mo wawi jogade comci kesini kono ko comci ɗi jooɗa no fewi o rento puddi o ronto cuɗari o rento ureteri e sona nebbe meje nde ganduɗa ngala hendu ko nande dabbude en ɓandu la budda waɗe nebam wona taw wona nebam mbaɗɗam hendu comci gayiji ɗum o jogoto amma debbo ceeraɗo e debbo desaɗo fof poti to banggue ñantade kamɓe poti to on banggue inchallah eyyi oɗo namdi o wi ko debbo jibina ha para mo laaɓi kanko debbo jibini kono mo laaɓi kono o wiya o juulata o watta haydara sowona balɗe 50 timma beele ko noon walla wona noon wala ko majjere ɗum ko majjere neɗɗo o so tawi jibini nifasu yaltani e makko o jibini tan ko ɗon tan ƴiƴam ne yaltude ɗon no cukalel tan ɗam ɗon o laaɓi ha gasi o loototo ɗon tan ha laaɓa lotgal farilla o continue julde makko machallah somo hattani tawi ko korka wonno mo hattani horde mo hoora so hattanani mo feebili o anda o wawa horde o joƴƴina korka wamma julde nde ka jula tigi hay soko jonde kay walla lelde o jula inchallah tigi on kadi ceerno namdi ko beele ceede ina moƴƴi haɓɓude walla moƴƴani haɓɓude ceede kay welani ha yiide bon ceede en piɓi en gallaɗi en garaji en fof waɗaka barke holko moƴƴi bon ko nande talki hay ɗum ne jogui yimɓe zamanu hande aybinoɓe suufiyankoɓe kamɓe ɓe jiiɓodir hay talkuro windandu tan aya qur'an ayaji qur'an ayajal kursi en hay ɗum mbiya kon harmi mbiyata ko shirku ɗum kam wona gonga saabi tabbiti hay sahabaɓe ne mbaɗanno noon winda talki mbaɗa e daɗe cukalon saabi alqur'ana koko molorte koko moccorte koko safrorte cukalel tokosel ne wawi janggude qur'an mumo so mawɗo debbo so mawɗo gorko on kay labudde windene waɗa e ɓandu mon kono noon kadi human binde mo ganduɗa ronkama yo waw e sella windene waɗede kono noon fiɓde gallaɗi garaji hay ndiga naftata enen ceerno banaji wiya noon gallaji kam garaji e ceede en e ñebbe ɗe boɗeje ɗe ɗum fof nawri shirku billahi gonga moƴƴani inchallah noon tigui namdal cakkitingal ceerno won namde keddiɗe fangal hojmaji gasi ha laaɓi oɗo wi ko debbo e gorko resnodirnoɓe Allah waɗi noon ɓe ceeri fodde hitande ɓe ceeri kamɓe fodde lewru jaafono ɓe ceeri fodde lewru e nder hen noon hedde lewru tan koɓe ceeri ko gorko aɗa heeɓi accident mataw rutte joomum beele debbo janggata ko edda ceergal walla ko edda mayde nde
eyi hoddirama ko raj'iyya ne wonno cergal mbaɗi façon tati cergal raj'iyya e cergal ba'in e cergal batta cergal raj'iyya woni cergal ngal ganduɗa o seerimbo tawi wona kanko ñaagui dande wona mo itti halis ka ɗo wi nda o puɗaɗam o wiyani noon gorko tan ummi seeri ngal ɗo ko raj'iyya e dow lewru noon enen gandi kam taw ko eddo jofani ɗo lawol waɗi ko yo eggu e oɗo edda raj'iyya o fata edda mayde eyi joni ngal nani gorko o mayide tan o eggate oɗo edda mbo yahanno e mum o fata edda mayde noon ɓaade ko raj'iyya non pamirɗen inchallah eyi so tawi noon ko ba'in wonno ko hakim itti hakkude mabɓe nonde mbiyen tan ceerno en ñaawi hakkude mabɓe sariya daaƴi hakkude mabɓe ngal kadi ko ba'in wonata sona e sifaji ɗiɗi taw ko nafaqe o ko sariya ɓe ñawdino sariya ha sariya yamiri yo rokku debbo o hasaba nangam ñande fof dépasse makko ñande fof 200 walla 300 walla 400 ɗum kadi ronki e hoyde ha debbo ronki dañde hen caɗele ɓe jeehi ɓe ñawdoyi ha sariya daaƴi dewgal ngal sababu debbo o lorima ɗo sariya so daaƴi dewgal ngal debbo o jooɗima edda o jofani gorko o dañi ngalu o artira debbo o somo yiɗi walla ila o wondi o wi wonta leldade debbo o hitande walla ko nandi hen sariya na muñana mo lebbi 4 lebbi 4 ɗi so timmi o nodde o arta e debbo makko so arta dewgal ngal daaƴa lebbi 4 timmi o wiya yo arto seli artude dewgal ngal daaƴa debbo naati edda timmani o nimsi ɗo kadi ko raj'iyya koye ɗiɗo sifaji ɗi tan dagoto qaadi itta dewgal ngal wona raj'iyya ko ɗin mbaadi ɗiɗi nafaqe walla ila kala ko wona ɗo kala nde qaadi ñaawi itti dewgal ngal ko ba'in wonata ngal ɗon kam so naati edda ba'in walla edda batta bon hakkude makko e gorko o ngal ɗo woni tataɓal ɓe ceeri o fuɗɗima edde gorko makko maayiga ɗum o jokkat haaju makko tan cergal ba'in e cergal batta ɗiɗo so woni e majji machallah gorko o maayi o continue ɗi tan tawi noon ko cergal raj'iyya ngal o eggata e maggal o arta e cergal mayde inchallah machallah noon tigui jarama ceerno Hammat Diallo jarama kadi ɓen hiɗen koɓe saftirma Dakar FM hojomaji ɗi gasi ha laaɓi ceerno machallah namde ɗe ne keddi bandiraɓe atnoɓe namde ɓe jaafo tan wona eɗen jejjiri eɗen mofti namde keddiɗe ha kadi ko ara ɗum noon bandiraɓe heeɓe kulliri en keɗo yewtere nde e nder dingiral men ando hoorema koyno Mamadou Sy to wuuro men Guiray e nder Fouta guiɗo Baye Siraji Ba to Dakar kono Karamatu Dia Boubou Harouna non kadi Hawli Ndiaye keɗo yewtere nde ko jetta so non kadi ɓe keɗo yewtere nde Hamdiatou Diallo ɓe keɗo yewtere nde jettiɓe kamɓe kala Oumou Ndiaye keɗo jewtere ɗe non kadi Dawda Bari en calminiɓe kamɓe kala Hadja Demba ɓe keɗo yewtere nde Hawli Konate en kadi kajjat si eɓe keɗo yewtere nde Belli Thiam toon to Gambie o sawa tawete calminimo heɗo yewtere nde nonde kadi Ramata de heɗo yewtere nde en jettiɓe kamɓe kala e kuuɓal on kadi Aissata Ba enen kadi Madame Kebe e dendagal bandiraɓe Houlay Lo keɗo yewtere nde en kadi Fati Hammadi Abdoulaye Diallo ceerno Abdoulaye Diallo to lega men Missira heɗo yewtere nde en jettiɓe kamɓe kala e kuuɓal non ɓe keɓɗen haalde inde men e ɓen keɓani fof en jetti en jarni Hawwa Diaw kamɓe kala keɗo yewtere nde ha no hannirte niyete ɗum noon ceerno Hammat bandiraɓe fof beltima holko mbaynorɗen bandiraɓe julɓe e yewtere men e jamma hannde o eɗen ñaagui Allah nde Allah rokkata en cellal allahumma amin ko adi fof taw Allah rokku ceerno men cellal allahumma amin ha kadi ha mbawi on hordude makko ha lewru ndu maaya taw cellal ne heeɓi yaajede fof ne heeɓi yalla waɗan en noon jaɓana en farillaji ɗi jaɓana en nafilaji ɗi ittana en caɗele fof adde newuyaji mi jahi nabi o asabi min calmini min juurima assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh noon tigui waleykum salam oɗo ko Barawan Marina Centre Hawli Diallo noon tigui Aissata Ba no kadi Mariam toon to Dakar heɗo yewtere nde Maymouna Sow keɗo yewtere nde Hawli Dieng Cheikh heɗo yewtere nde nan galle Oumar wi kamɓe fof ɓe keɗo yewtere nde cemni dendagal galle kala Hawwa Diaw Dieynaba Diallo toon to Gambie Barkatou Thielo Safaw Sall galle ma keɗo yewtere nde tigi jettiɓe kamɓe kala e kuuɓal noon to oɗo kadi o wi o ko Abbas to Abbas Diallo noon kamɓe kala eɓe keɗo yewtere nde Aminata An Fala en calminiɓe kamɓe kala e kuuɓal noon to karallagal to banggue Nangue TV ko Abou Thiam cuuɗo haaju mum noon yewtere men andu dine ma yaltude ceerno Hammat Diallo to banggue karallagal kaɓotto ko mo ganduɗa ko Amadou Ly
gorko mo leggal sifaw bandiraɓe sehlaɓe musidɓe tedduɓe tinnodiren nangodiren yiɗan bande ko jiɗanda hoorema yen gone jaam